الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. جدر بجول ورها أبو هريرة التي نيدو يردمو النبي صلى الله عليه وسلم وي أنمو تونيان جدو ونني ودي مو أتوني هانداكمو ملكوها هندن دييري وعندي أتوني دو o daktina ɗum her maako iga hannde o daktina ɗum her maako iga hannde iga ñalaade nde ceede ngala ñalaade nde dinar be dirham kanjum man wiyete ceede kanjum man wiyete ko yoɓrete no har hakkeji ceede joɓrete ha hakkeji annabijo wi ñalaade nde ceede kuwata kayre wiyete ñande darngal e nden iga duñaro ɗon goɗɗo o habda o daktina ɗum ha maako bimana o yaafitino ha goɗɗo man o roko ɗum yaafomo to ɗum hunde lettotonde fimum bannon o roko on man yaafomo to nanon bo o yoɓa ɗum to ɗum hunde yoɓetende bo o yoɓa ɗum ngam man annabijo wi toon kam to wari in kana lahu amalun salihun ukhidha min to o woodi kuugal boɗgal ma hocce her magal deyde fodde to ñangue maako hokkitemo o tooñi e to o wala kuuɗe boɗɗe bo hocce kalluɗe o yaman toñaɗo man ɗo o rimdeɗe kalluɗe man ɗen ɓawo man o nastine ha yite do kadi dediraɓe hadiswol ngol be hadiswol artugol ngol gewtanɗen man ɗo ko larani haala toñangeji man ɗo ɗum he'anan muminijo kam waasu ɗum he'anan muminijo kam curgilojum ha lattago o toño ɓiɓɓe adama o wartira toñange man ɗo ɗum sifa nder sifaji maako yiɗoyakeji yimɓe hande jurum ɗum masine toñago ɗo warta wala bana wala ko goɗɗo man waɗata sam goɗɗo o toñoɗo toñago ɗo na sey to mi fasake na sey to mi wujji ñoygo ɗo ni ɗum toñago ha dango goɗɗo ɗum toñago fewangomo ɗum toñago e nden zambago mo wakkati ha eterle mi etowo mi peesowo mi ŋakkina ɗo ni kanjum man ɗum toñago fuu ɗum toñange batte majum tan mi lattago banni e nden siga ɓi adama kami aynayi ɗum toñago goɗɗo o ayniniyam hunde maako ayniniyam suudu maako warti mi huuray be adilako e nden miɗo zambumo ha ko ay ɗum toñago e nden tawen ɗuɗɗum nder yimɓe ɗon loɓiti ha nder majum ko ɓurata hulnago na loɓitago maɓɓe fayin ko ɓurata hulnago ɗo ɓe matata ɗum ngam ɓi adama zunuba nga o matata o tubata ha mum zunuba nga o matata ɗum o tubata ha muɗum kanjum man ɗum ñawɗo to o anda o ñawɗo o matayi o ñawɗo o ɗaɓɓititta lekki to o ɗaɓɓitayi lekki o hurgatako e noon bo zunuba nga ɓi adama matata bo zunuba man nga kanga man ɓi adama tubata ha maga e nden hulantemo o mayra be maga hulantemo bi'a ɗum hande kam o ɗon nana ɗum noon amma o tawa hoore mako kanko wiyete jawmu sifa majum Allah janiɗo hisnu en fuu meɗen tumen ɗon mbiya yama ɓi adama o sanna be hakkilo mako noyni goɗɗo noon o wara ñalade darngal kuuɗe ba Allah sowrata ɗum kuuɗe boɗɗe ɗo ni ɗe fuu ɗe timma toñangeji koji ɗe kadi bo toñangeji goɗɗi bo o hocca ɗo no ɗum waɗirta tumen ɗon mbiya daranɗo ngendam yimɓe no wayi ɗo tawan koyeɗum mere ɗum waɗa ngam goɗɗo o wartira toñange man ɗo ɗum sani a mako tum ɗum kanjum Allah waɗa o wura duuɓi ñalde ɗo o zamboto yimɓe bakin 10 o zamboto bakin yimɓe 20 kocen jippowo to kusel to gawri to kaza to o jarri borama be o ustan ɗo ñalde ɗo yimɓe noyi daroto yeeso mako yimɓe noyi o zamboto to en gaɗi ñalde pat o zamboto yimɓe 10 lewru ɗo yimɓe noyi yimɓe 300 o zamboto nder lewru tan ɗo o zambake yimɓe 300 nder nduuɓu ɗo yimɓe noyi bakin 300 be goɗɗo les 400 o zamboto kala nduuɓu fuu o wari ɗum duuɓino gasɗo yimɓe 400 tammitarago mo ha alakhira yimɓe 400 tammitarago mo giɗi bo kuuɗe maako boɗɗe no ɗe ɗurri fuu no ɗe luttirta ɗo kam mo o ño'i nastayi mo o haadani nastayi mo o jaɓi ñamande mum o zambi nastayi ciknuɗo mo o lornayi nastayi e nden patron maako mo ɓe kuudata oɗo zambo nastayi ɗum man ɗo pat to o waroy ñande darngal ummatore man nden nde wari nde yiifake mo kam kuuɗe maako boɗɗe man ko ɗe ɗuɗɗe ɗo haa ɗe joɓa ɓe ɗo pat ɗe luttanamo o hisra be maaje ɗo no ɗum waɗirta na masala man dayika na masala man cetka e ngam man derɗiraɓe en kulo Allah ceniɗo en miijogal wuttudo Allah ceniɗo en nden to toñago jeeyaɓe maako geddal ngal ɓi adama o waɗata hakkunde maako be Allah ɗo tetago ha magal koyɗum tuubu wala ko tefata o tuuban o hisa o tuubayi noon bo Allah kam jaafowo kinnowo foti tammante Allah yaafomo
amma gedde de ɓiɓɓe adama ɗo ɓi adama wonayi jafowo kinnowo ɓi adama kam nangirowo be zunuba toñiɗo mo pat o nangan ɗum ha duniya ɗo to o nangay ɗum ha alakhira ɗo masala yafago wala mo nanɗen goto ko annabojo nder annabo en o yafake goɗɗo ha nder ngal ɗo waɗay o yafake ko ɓi ko malla moyima ko yafake ɗum ha lakira ɗo waɗay lakira na babal yafago ha ɓiɓɓe adama ko ɓi adama o haɓata fuu ta o yaada be toñangeji ɓiɓɓe adama ha alakhira ɗo kadi allah caniɗo hisnu en allah caniɗo oren en ɗo kadi deɗiraɓe bana mbowɗen en ɗon dokka wakkati feere kubaruji ceyniɗi ko larani yimɓe ɓen nastuɓe silama ha asawere salinde en mbino woodi hokkuɓe ina nastan silama man asawe e fakat jama'are yehi ha maɓɓe e temerre be capanjowo nasti silama man temerre be capanjowo be jawro maɓɓe ɗon nder toon nasti silama man e woɗɓe bo ɗon no ciri nastan amma mayiti feƴƴi kamɓe man ɓe dilli e keña mi hawri be jawro man mi ƴami ɗum bo o wi ɓawo ɓe gartoye man woɗɓe nder maɓɓe kam nasti fahinta ɗum e nden ɗum limgal ɗuɗgal waɗi ha wuro wiyete sorkandu malla nam sorkandu malla sulkandu e nder gure tokkiɗe lesdi mindif ha toon ɗum waɗi e noon man ha wuro wiyete doyam ɗo bo ɓawo ummaki ha to man yalti ɗon man bo yimɓe tato cilmi e noon ɓawo man ɗo bo ɓawo majum be ñalɗe ɗiɗi bana altine be salasa ɗo man bo waɗi maayo kojele wuro wiyete maayo kojole toon bo 17 wuro wiyete hardewo toon bo 17 e noon keña bo woodi goto nasti e nden total nastuɓe man nder asawere ha wargo jotta ɗo jottake 300 be 14 300 be 14 kamɓe man ɓen wiyeteɓe allah ceniɗo handi ha dina muɗum allah ceniɗo tabitinɓe allah ceniɗo joknuɓe e noon enen bo allah ceniɗo tabitin en ha dow dina majum e allah ceniɗo wat en bo en wallitoɓe dina majum en wallitanɓe ha sankitago dina majum ha yottago dina man ha ɗomɗaɓe ka ha kala nokkure nde ɓe goni fuu. هذا وقد أمرنا الله تعالى بأمر بدأ فيه بنفسه فقال